كل حال بغيتي بانو إبلاد الله كذي عجول بفقد جنبتنا با دارو سامو كلو كل ما قد كم بيجي ما يرفعك كمالات سامبلو بوبا kan ko jigi mom jigi mi jasser to ko sarde ndal wala signature foko hama ma ko stade do to sidi jay ndi pulle to lam taala biya ko toro jom maro jom nay ganyi cetta jom maro sidi jay no fu non ko men ko do ko men ka do darna farka ga min non tawna bol fam min kali dimas na fara halle kadi hala en dindi ciela mo sidi ja dal ko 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 julana yo ko jaambe fo dindi siyama julana yo ko hafo kartobe daro siyama nanko jotta do ko wonno bani dawda hewti dani kalisa hewa bara galli jama ada firta ala tidani tiyo tan janangi wona ko bitu ak tiyo tan janangi galli ka hewa siteji tan ala dum kebe ala dum tidani leydi hen non tide tan bande biya naake tawi a ɓuri hunde ma ɓuranɗa heɓɓe so tawi a ɓuri hunde a waɗani hunde nafata bawɗo nafata bawaɗo seeɗa dañata wasiɓe jayi aɗa ɓe ñeñe ɓe amen ñaako allah tan allah julli gurdam ñeño wona nawlum hay goto neño e ñeño tan ko ɓurni koko mere ko yarata ko mere ko kala ko be ko mere wala mi kadda haydi mo mere juti andi fili kadda dem be jena fasada dawud sabugal ni daga nam dum ni mo ko halde toronto sambati ma e jama sal ko futu do be nyaaga naaji sayam ka torda hode wuro yo mo pistuda seeda an hande kala jeltoɗo hoore kosam julɓe ñalambo jamma aljuma walla kiiɗe aljuma en ara galle ma yo hoore kosam julɓe kosam wonno kosam wona hunde wiyde wona torɗo ko jogo nagge wona torɗo ko jogo nagge jeya ko ceyi jamma bunaji wel ndog belɗo kosam mettude gaynakiri kecce gallaji julɓe ɓuli ko nagge jaasi ko nagge on sahano lewru ha maayo wuɗɗi nde to ɓuli puli dafa nagge to jaasi ko bakkati ko nagge seydi jay hande min koɗen ma gonga nde tawno ka gongajo wallahi beltinen ɗo ko torol biyeɗen sisam mamadou bocar idriss coumba bane e bitom dadde oumar luggel coumba saybaru samba samba lewe jara jara moodi sisama toro ɗo seedu kogal kanade on noon jiiɗi koye woni baye luggel sisawan coumba sisayru bocar mamadou bocar idriss coumba bane e bitom dadde sisawande nde tawno cita ɓuri wawde noon ma ɓura wadde ndeysan ce ɓuri wawde albarke ama jubru diabo ƴew cukalel noon gila no yaltani ladde nde kamɓe men koddemar suudu ko uginere mbuɗu to fuuta to noon mi haalan dakar de ama jubru diabo dokkal makko e samba lobbuɗo ala wona weccede namnide ma weccede ɓuttide seeɗa de seydi diabo bando ide ciela ko biftude bando wadde sabballa hinnayi go malika lom banna bacampo del makam ko wayno kalbe hamad bari en sabunte de mbay sa banna on cernude
jangani ɓurtuɓe kaddaka de ceerno e corno toɗo wona gotum ceerno Demba Aissa Banna sen belama mbiyen o nokki koɗo foyre hamdu rabbi ɗo wona ko ɗum nokki barka o kanko Demba Aissa Banna inchallah tawi noon ɓe felliti ɗon wonde ha donama so yeehi e ladde ne foti firtu haali gonga de nawi ba makko Allah jaabi fewndi yeeso ñande caggal kono pewndiri yeeso ñande caggal ko moƴƴa hoore ma moƴƴa jama kala je ñagotoɓe ɗi ceerno min kala ma ko fewndi yeeso fewndi caggal ko ɗum so tawi ka moƴƴa galle ba ma moƴƴa ñeño ɓe saaha ma softi noon sabu min kalata hay hunde haydara min kalata tawi tan ayiɗa yettede sa hennama woyat laana jeere ɓuuri pakke yawde toroɗo biyaɗo Allah jeyana wat andi on koko toroɗo so garba toroɗo wiye firo bunne albarke Oumar Sall ɗum juuɗe mayra ɗum bal kono jiiɗi koɗe Amadou Moussa so nawa dato toroɗo biyaɗoma kadi ko mo dikkil tanum cillo Demba e ɗum madde kel so tanum ɗum bane binom dadde Allah ko tanum sala Adama Hamsa Adama jeeni Adama Demba Adama madde kel moƴƴo sabbillo ɗum lalti banɗo noon Mama Hawel Sadio keɗoɗa julana yo ko ande galle ma seeɗa départe nder bille boode eedato ko mayni Dibori Sogi dende tum donde dal donde e Mamadou donde sen Dibori Sogi mel fay gamaje paate pri pay lera fo non seydi tay ko hawdata dal sabara faggi worko fulbe dadbe minen naaden godi fulbe ala buddu non seydi jami ko danjaru signature Samba Lobbu Ɗuɗɗude mbiɗa haalaɓe de jaru fof ha bertoɗa Demba Jeelaba Daouda Sawdu Demba Kam o jarude noddi gorko pullo biyeten so Abdoul Hammadi tamdum Samba Gorel Abdoul Kumba Habib Djilu ngu ko kon bigi besum jogdo altuma jaatude cen ko di ñor ko ram besnir heew men ciarko fulbe heew fulbe biya siba bubu siba tan ma dama kay gelati to makay parte makay parte te makka on go fulbe tay ciat nyamini tournani borni bortani ko fulbe ci ma mum danata dono bubu siba wonde wonani nawlu ñeño wala fompade ñeño ala wala ñeño tigi ko fay handani hen ala tidi dimagu mi taw ala fu ko tidi tidi ala ko dimagu de walla so yodi wiete ko dimo walla so wiye mo wiye ko dimo mi hawli hawani Allah
muñal tinnaade fof ko dimaago ndeke noon waɗaani ɓiɓɓe baaba nan mereji jiɗa dima mereji koye toɗi jiɗa dima goye toɗo gasi ɓaleji ɗi jiɗa suudu ɓaleeru so tawi dima rokki yimɓe mana e farno so woni kulɗo reedu yola dareji mum so tawi woni boroɗo so min gari min tappo damal galle ngal min gawta mbiɗi heɗade wuuro he kono metti heɗade lamde he sagana tekreji ɓe dilli sa sade kote kon te gaydi mara joloɗo gona yimede ɓe rokkannoɓe tawi ñeño huccite ma kaaldimo wimo dimam an hay wora fotani tan tigi sawu fimo sabu yennima neɗɗo ma ɓuura fota e hunde ɓuura hunde mo fotani hunde ma ɓurta e hunde noddi moddi moɗo faari ka yoɓirem ko maade Coumba Binta Mamadou Coumba Aissata heɓe ɓuura e ceerno Malick Samba Ndiaye kono toro piyaɗo moodi an modi an no ko roma mbimi so tawi ndimago hutte jamdi tawi ɓooya ɓandu dimo hay hunde sabude wawana ɗum kala kunta ɗulure kala pulle sira modi buubu kaytaka modi buubu takoro modi buubu amadou modi buubu dejjo amadou malik dimo joom format pendel ha sa men siri Abdou Siri Boubou Sall ko de elma kam mara mo pendel ha sa men siri Abdou Siri Boubou Sall ko de elma kam ba mo de hawa dem ba jarees ci ba jibna mali ko na faare so ari debba nafa do ko ko bandu men ngudu fo dañe kew dadata sukara wani dadata ko yi fofo ko muccita e bedda ala da ko kiyeño kita punya Kojaru nanu ko ti Seydi Ndiaye
mo jolli di tukki nani ni futanke ko ci ko desre ko lami sabada ba albata abdou maram jabba abdourahman kono naati ñor laaɓe ɗo julɓe on fello jiyati ɗo jakkondira kankoɓe ɗo gorko bamaranke ko jawaranke wiyete ko aliou jawara ɗo ko tanum fara gueyle ñande batama alpha mat ceerno bela tafsir amadou hamma gesa jilli ɗo mbañu toro ɗo fu ɗum bumbu ko cikkanel nder ko sai ko mabbe ngare buri ñorongo be dani aliou jawat dilum ne kali suba ko ci banay huddu jagade tumne do wotere ene namu ene kala namu mi mo jawar dikko banasam mbe mo dana malde gurnam ala ko kanaki malde yeso makko ko gaccere ciagal e ko ñu sai ko heddi adna ko nyalande tan wara mo ngari so ko da andima wara mo ngari walla mbala nama ko jari ngari wono mbaram gertugal tigi nyama ha kara ko ma nyama ha har kaccari wala ko tibbe jede ya mbaram gertugal wona nanu batumi o debbo fulom dugur mi halde biya do boy abdu modo to ge job yero ko bujjel bokar jom beski ferdan kajor ande galle ba makko be fi do guddi albarka mbara mo jawdi ngere ha dokkal ngari tatiri wi sabbu lupul ba hakkude men wona kuddu wona haala hakkude mo ñeño tan dokko mo andi wona moƴƴo wara ko fodde ɓuri moƴƴo dokko mo anda yeɓi gay min dokkete fof kalsaji kewɗi ɗi fofti ay dara ko nalla tan yidde tan wona ɓe goni mo moƴƴude ko dokko mo andi wona moƴƴo ko fodde waɗata moɗo dokko mo anda fulda anda askoma anda ɗo jeere anda ɗo kuccuɗa ɗo woni moƴƴo ɗo ko fodde tan walla so ɓari wona malaikaji ko golla tan tan bani adam golla tan budi hala tan ceerno awra ceela bokar amadou samadel abou sambaw o wi ko tana saha mono no fewi sabu adun fof meedi tawnati ko tuni kala ko de juguna do magas halaba haydo ko na jugo Allah ko sidaw ceerno ko tan kulli ko tan tan ko sabu lay ko la doñu dal
ayi o leñima kono ko golle ɓuri haala neɗɗo koko haala ko tan teskete walla ko golli ko sa gollani hay hunde a haalanta hay hunde na golla musabi ko ɗan mawɗo gorko pullo o jaago mbal sina mina samba e dande gelode wiyete ko mbayi ko defti ko talata o maayi ko alarba o damboda ko nayi ñaami o masana o renta ko nayi sabu ko furannoɓe nayi ko sabatu tan ɗum ko sabata wuro kala ɗo tooyi sona tooyi gabbi koye wande walla cammalli ala koye ɗo fof laatoto di amadou mora bannade buuba lampatan capatel dula masa bonnade jaayen bonnade kaaƴo o bonnade wiyete ɓuuɓe ɗum wonde fatou oumar banade am sehila mo woni Abdoulaye Sare am Abdoulaye Kumba Haw Kajjara ko Hamati c'est ça jibinama tampi min sowna fenata sahawa bande manma walla bonna sahawa ɓe ñimma wona men kowri seeɗi jahmet kowri fa bonnani joli ƴeewi ko jonɗo e laana walla baton walla jolli o ƴeŋata ha bata wonno won kongol moodi an haali kongol gonga yetata ko dolake jamdi ɓooya mbaɗo dimmo hay hunde sabunde itta saɗum hay hunde sabunde wawna dolake jamdi non dimmo so ilni hen ɓe wayi walla wona banda goɓɓe niɓɓere wona simbinam aɗa wawno yaade carol gartande walla kola banno masamba ɗo yaɗo mbiya banda samba ɗo ɓuri keɓa ɗum ɓurnani mo walla tille en ala ɓurnimo samba joɗo o joɗo koko noon howi sadio ɓe mbaɗa leful sawi souleymane alaji donc biyaɓe hammadi faati boole maymuna cillo daata barka salifa mandaw nder aliou woni pilen ɓesdiren ɗo sambaltide jeena buubu koko galluki luɓetade darake jeeɗi fukka jaay ko salif sall ko salif gaji bilali
haajani poojbo ala haaje ɗuɗowo seydi Sow Sow Jibi Hamad ha penda malat mbiyete je seede penda ɗum ɗo sabu kidema ka wonani namɗa ka jogaki mo hoye Sadio wi bando sukaɓe ceerno naaɓe dow koye ko suka e mawɗo kamɓe fof ɓe ngaɗa ɗum bando wattede ɓe weltinirama Muñal Sow debbo ɗum wonde Amadou Seydi Dia men gandi ko mako ko ndimako tan e kolla e ñeeña kollata min hakkude ma ge ñeeña ko wonno an andi del mo rokkata jawdi del mo rokkanno jawdi duppo cekkiri wasata ñalta ko dada ñalla rendinde ha to suba duppo so futiri dulelu arnawa ha laabo no dari darde dantor dum del mo rokkata jawdi rokkata jawdi ko mona malaado muyna beldam